Ɓuttu rentitaaka mo jaali polli pulli. So debbo desaaɗo yiɗi dewgal mum wela, heewa jam, holko foti rentaade? Omo foti rentaade geɗe keewɗe. Nde wonno debbo desaaɗo, wonaa ko welma kaala, wonaa ko welma mbaɗa, wonaa ɗo welma kadi njaha. Eyi, sabu ko bonni innde ma ne yaawi, kadi teeŋti noon hakkunde ma e joom galle ma, tawi jikku mo njiɗɗa, mo teddinɗa. Ɗum noon aɗa foti rentanaade mo ko heewi. Aɗa foti rentanaade mo jaali polli pulli. Aɗa foti rentanaade mo tiiɗde hoore. Nde wonno tiiɗde hooraagal ko geɗal ngal ngannduɗaa ɓurngal waawde bonnude dewgal. Sabu debbo, omo foti jaɓande joom galle makko, omo foti nanande joom galle makko, omo foti waɗande joom galle makko kala ko joom galle makko yiɗi. E kala fannu noon, tawi kay ene yahdi e diine meɗen. Kala ko joom galle o wi yo waɗ, walla ko wi mo yo rento, walla ko wi mo yo nanngu, ɗum tan o foti waɗde, ɗum o foti gollaade, ɓayri kay omo yiɗi joom galle makko. Kadi ko ndeen o dañata jam e nder dewgal makko. Dañde jam e nder dewgal mum ni weeɓaani, sabu aɗa waawi waɗde kala ko poɗɗa waɗde. Kala gollal ma e nder dewgal aɗa waɗa, aɗa teddini joom galle ma, aɗa teddini SN, aɗa teddini ƴiigiral ma, tawa a dañat heen jam. Ɗum en njii ɗum, en njiiti ɗum. Ene waawi wonde. Kono noon, aan kam, waɗ tan fodde ma nde poɗɗa waɗde hakkunde ma e Joomiraaɗo. Sabu ka desaaɗo, aɗa anndi ko Allah wi e nder dewgal. Aɗa anndi kadi holko Allah yiɗi e nder dewgal. Waɗde ɗofto geɗe ɗe poɗɗa waɗde ɗe. Jamo, ɗum ɗon ko sens. Aɗa waɗa ko moƴƴi, ko feewi, ndewa heen. No poɗɗa rewrude e dewgal ngal ni ndewira noon. Kono noon a dañca heen jam o. Jam kam e ko sens tan. Sabu en njii neɗɗo mo ngannduɗaa mo teddinaani dewgal, ti omo daña e maggal jam. Kono noon, kala ko waawi wonde, aan kam waɗ tan ko poɗɗa waɗde ko. So a dañii jam, ko ɗum njiilotoɗa heen. So a dañaani jam kadi, waɗ ko poɗɗa waɗde heen ko haa jam o tawma heen. Noon Cheikh Sadibou Sow, a weltanaama, yo a won e jam.